jogorani famondire den din mbaddi jon ko tahi a famodirta mi fam sadi no pamondiren ala anduno ko ni waya awa oro turbur tukirden a haalnannom gila arani en din mbadi so tawi en coppen toon sen ñaasoɗen toon kono a ɗaccata hami bonnay ma jawdi hami adduma ɗo hen gila e passeport uji hay visa ji hay billet ji avion ngaji e tout et tout ngara ɗo jokkodira e cuulon toksam heɗe mi haalama hay artude ɗo en wona ɗum ɗum haalata kala mo jiiɗa garɗo ɗo en tawa ko ñamde mum goni ɗo hen ñamde mum wadde so tawi ñamde ma wadde non hetto ayoɗon ko ɗum woni caɗele mon son gaddi ɗon neɗɗo tan mbiyata ha mi addima ɗo hen joni mi waɗino wattida joni déjà jonko fonno wuurde anani wona Allah rew ɗum ko juuma fonno jabrude Allah ni ɗum woni jabrude Allah rewni ɗum e junggam kay an so tawi a jabra mata no wawi jabrude Allah jiiya a yiiɗon komi nayeje an a wawa jabrude Allah tada yiino komi nayejo a andi komi nayejo eyyi joni ko wawi hen wonde fof dal min mboɗo mer somi ari kalen mi salminima gueɗe kewɗe enen bonnani koye men gonga yooro waɗi kono ko enen kewno duppude taƴen coppen bonnen foof kala noon ko Allah tagui ina waɗi nafoore mum ɗum tagui hurum hakkude tagoje ko wiyete biodiversité ɗum ina jari wattude hakkille jeeɗɗa joɗɗa ɗiɗalam arno min mi hoolaki darde ma nde ɗo ɗum ɗo hen koyngal musani kam ciɗɗini ɓernam nde ndeysan ine wonde fayi fiftinima fuuta jeew hen mbiɗa jogui ko jinmi haaldude maɗa jooɗomi sesa de ko mawɗum wallahi mi hulat tan kono joni kay so yarini kay so Allah jaaɓi joni werlo sawru ndu inchallah hawa joni han kasi joni werlo sawru ndu ko hunde tan tata taataden walla ko way noon daña ɗum nantide mbimami tan kadi haala min joni mami jeyɗano ɗum tan koɗe haalata non a wawa sirde am an ko an minema ko haalakar tan o tampini hoore ma mi salminima tawi ko ɗum mbima mayi yimɓe moƴƴere Allah e ma jaram a jarama ɗum ko haal amiɗi nante mi en mbawa wurdude ka nayejo naggam e naggam min wona ɗum ko a yin ɗum ngay wona ɗo jiyata nayi ugolam mum non kala ko yiiɗi mboɗo sohli hen ko ɓuuri ɗum saabu neɗɗo no wuura ko dimmono ma e ko tim ka nayejo nayi ugolam ngol kay wona hande jiiɗa ɗum comme nayi ko nayejo gurɗo nayeɗo joom cawti nayewo bonnowo million ngaji nayejo dokkowo carte crédit ñaw ko jiɗɗa saɗa yiiɗi jaam ko ni jiɗirta kam sa yiiɗa jaam holluma lawol hen way eyyi guiɗelam ko idi fof ko yettudema alhamdulillah rabbil alamina gila ɗo neɗɗo yo sikkano ko maayowo ha watti yaade no tuggo kadi alhamdulillah no wayno gasi eywa joni noon rafamo wonko jangguinimi e aduna mi yi gueɗe kewɗe e yiɗɓe sehilaɓe hoddiɓe goto fof mi andi ɗo darani kam wallahi yimɓe fof koye nanggui hen wallahi wonko jiimi kadi to banggue aduna mi tawi ko wiyete dawrugol woni politique ko hunde wande fayida saabu won kadi yiye e rendo ngo ko an waylata ɗum noon a wawa wayli ɗum tawa a wonani e dawrugol gonaɗo haaleteɗo ɗo kuule taƴeteɗo so tawi a natani e dawrugol a wawa ɗum ɗin noon ina jaggi hakkillam ko jiimi ko jinmi waylude ko mbeɗe felliti membade nadde e dawrugol wadde politique mi anda noon no jiiruɗa ɗum wala no jiiruɗa politique ñasano yi politique Afrique men ono wayni gila e gañgu liggeyaji taƴ enɗa mago e foof haal goɗɗum so Allah rokkima jaam min kam yaada bientôt non jinmi ko ya fam aɗa andi politique ko inde nde bonna kono kala ko jiiɗa politique na hen hay sinno tan ko wuurnude galle maɗa jogui ko politique par ce que politique sa waɗi helmere nde ene mbiyata dawrugol ko juɓɓudi tan yuɓɓinde rendo no wuurda ko ɗum tan woni politique kono wona an no jirtani wona noon politique yirte to Afrique men to ñas an kay yi politique eyyi kono an kay koreji ma nan jaay politique bande nani politique
kono min joni wona mo Afrique o subhanallah kalanmi ko ɗo gonden ɗo pour min fof ko goto ala wona gotum ɗo gonden ɗo mi yiɗa jokken wiide tan ken ɗanniɓe ko ɗo Allah wurni en ɗo gurɗen jeeyeɗen ɗo ko ɗon poɗɗen addude e fodde namdade fodde men e wadde kadi ko poɗɗen wadde ko ɗum noon min ko haqillam ko ɗo wawde jeere leydi ndi hejje leydi ndi daranade ɗanniyankoɓe ɓe kadi miijade janggo ɓesguji jibinaɗi ɗo ɗi kamɓene kadi ne moƴƴi tawa eɓe perane laabi haɓe cuusa ɓe ganda ko ɗo ɓe jeeya ɓe keɓa foddeji mabɓe en mbawi tan ken hoɓɓe yen gon hoɓɓe Afrique yen gon hoɓɓe ɗo ɗum woni ko woni goƴam joni andal jiɗɗa nadde koye politique ina jaggi hakkillam sabu sa natani to kuule ɗe mbatte to waylete to miijete to a wawa wadde haydara ne wodi eyyi min kam ko noon jiirumi ɗum Mamu a wallam ɗo so miɗa heɓa design pour waɗi hosude on ɓeyda ɗo woni sasi walla kandi kam mi paɗi ɗiɗo kadi ko hen on dari ski on ski o yine kam oɗon ñalom maar ayiɗi nami gemotol tan e rumto ɗo wiide mum jano tan a sikki han kanti minte tubakoɓe han kanti wonti tuba Allah waɗa kanti ɗum ɗo fof caggal yettude Allah yettuma kadi ha joni fof sababude ma ɗum ɗo fof sababude ma ande ɗum to a yiya jinnama yiyaɓe fijjuno waɗi ko moƴƴi sehilaɓe yiya dilgil hay so mi yeehi ɓanda hoolani kadi neɗɗo waɗi yettirade jomum gaccedi wonde ɗe ɗum kam waɗi ɗum caggal ma hankandi to ni annen ko ɗo woyan hen ko fakkekeɗe de yettuwa fi ɗum fof yoɓi Alhamdulillah. Alhamdulillah kita mampu itu. Tolong itu mak. Lupa mak. Ini nak kawan. Yang dulu bisa pergi di sana berbalik itu. Dulu bisa pergi. Bisa pergi dah. Dulu bisa pergi dah. Mak benar dah. Kata itu. Penggarap orang kayak pergi dah. Tidak gila. Macam hankan digasi ren jahe en ƴiwoya futon ko hankan kandi alhamdulillah yettira Allah ɗo wanni annene gasi Samba Margaji ko hoddira kay ndeke haasta kono goori haalni non nde mi wonno ko yiɗi son nela son joni noon ko yiɗi son haɗa to est ce que aduna noon ko danga waano hande waɗa jaaɓe janngo waɗa murtoje ɓawa janngo waɗa jaɓɓe ko noon keni hen Allah e ka no mbaɗɗa selli jawano baɗɗon tampere moɗum an way handal yoomi koy eyyi ko noon tan aɗa sellini e nder Moussa ni taw wonani de bayanaɗa ko mawɗum nden sella aɗa yoomi de darma addal ma kam ko mbaɗɗa e hunduko ma mbaɗa yomde holko Moussa ma ay won Moussa ni yiɗa tan haydara wondade ka taw hande a sali haala defde noon holko Moussa ma wonani mbaɗɗa min mbal majjuma ko mawɗum de mbo selde aɗa selli tan a wayni yomde holko nanɗa
taw jagguɗum siwon ma wona ni gandirmami kawoya holko woni holko golleɗa asali haalande mi tan holko musanma mi sella tan waɗi deeki jogi kursel ma tan haalde hoore ma kala no garmi nder jogino oɗo de tel garmi tan jojjinɗa ha ko jangganɗa e makko ko jam jambol holko ɓeydi holko fonide haalne a haalnanimi de noon ha yesso ko lawol gongo habibi koko waɗi mi dénoncé carabinieri o wiyoto margal makko ɗum woni lettere iko ke joni noon sa ƴewtidima ko gonga politique ne waɗi pecce ne waɗi golloɓe gonga e gonga tawa ko sabu leydi ma e leñol ma ne waɗi kadi ɓe ganduɗa so ngari ko posuji men garan kono min mi ñagaki ɗum Allah min nanni kam e politique ko yiide ko mettimi ko yiide gueɗe poɗɗe waɗede mbaɗaka ko yiide ɓe ngala doole no goppa ko yiide ñawɓe ɓe cafraka ɗum fof noon ko juɓɓudi lelnadi labtundi tawa ka jiɗɗo leydi ma jiɗɗo leñol ma so tawi ko ɗum nannuma e politique mbeɗa waɗi yakare ma waylo wat wadde joni an wona politique afrique o ko ɗo e oɗon jiɗɗa wadde politique haymo afrique o ko yimɓeɓe bonni ɗum kono politique bonani ne waɗi moƴƴuɓe ne waɗi bonɓe heddi noon ko gonga peccen ɗum pecce ɗiɗi min hen feccere mbeɗa faami ko kalta ko sabu so tawi neɗɗo waɗat politique rendina kalis ara hokkuma ya wotan ɗum walla ƴetta wutteji taƴan on yon ɓorno ɗum ɗon way kono ration way kono yeyde ndimago mum wa sodete a soodete ɗum moƴƴani kadi kalis mo totteɗa ko an jeeyi ko kalis leydi ɗum eɗen kaɓo ɗum ɗon foti ko so neɗɗo ari tawa waɗata koko eɓɓoji nafoji ƴellitoji sukaɓe liggo mbawa ɓamtade ko heddi ko kalɗa ko gonga banggue gañu neɗɗo so yadane ma tan yo wontu gañu sa wotani kaari tan eɗen kaɓa dewle boni hen enɗam taƴi hen fof ina jari neɗɗo saɗa wonda e neɗɗo yo taw wonko jiiɗa e makko to banggue ko wiyete ko eɓɓo programme ɓamtowo leydi ndi saɗa wotanamo gotiramo ɗum ɗon est ce que ɗum joni ne wooti ina woodi heddi koko boni koma artire saabu ko jikkuji ɗi mbayli jikku noon to banggue dawrugol koma ligge koma tafe kala leydi jiiɗa wonono siforo finani tan wayno wayni ay joni aɗa nana wiye koyno 6 ni sa yeehi toon eɓe neehi a tawata saltene nderla e beddaji a tawata haydara wonɗo rewa tafa ha yimɓeɓe jogui on jikku ɗum tagui noon te mbaɗen feere ƴeewe hunde nde liggete ko e duuɓi e kitale ha jikkuji ɗiɗon gooda e nder yimɓeɓe an joni a yii ɗo e nder leydi ndi aɗa ñitto jogoɗa sarben ma donka ɗo berliɗa mbaɗa e poos ma ha daña ɗo berliɗa kono a yii to men to neɗɗo suuɗoto jamma ƴetta ko fittuno e galle mum yahana rufa jaran suuɗani ni e yan ñamɗo guerta pari werlo hakkude beddaji kasi joni noon walla bertoɗa hen musuwaruji ma joni noon ken million ngaji yimɓe sa waɗi noon goɗɗo waɗi noon holno laaɓirta kadi ko berliɗa caggal galle mako so hendu waɗi rumto arte ma ko an fofata ɗum so toɓi waɗa wami artire galle ma koye maɗa artata taw ko hoorema ñawnata a anda ɗum noon ko wasde famde ɗum tagui politique ina namdi sensibilisation ina namdi gollal ngal ganduɗa eɓɓol lelnotego ha rendo ngo fof faama ɗum mbawa wurdude oɗon fannu min mbeɗa sikki mbeɗa jogui on hakkille e gundimago e ngal pellital haɓade ha rendo men yettoɗo oyi kanko cuulel ɗon foti wurde gurdam makko min komi nayejo ko somi jali kay ko mami seeɗa woni mi jojjiri kasama ɗum kay ko mamaden face à face rendil ma sondade mborda mbiɗa habibi wima noon in ko ke a yarat kay mi ɓeydanma kadi aɗa acci ɓeydan gasa tan taw jomum dañƴi ko mbino mami taw noftu mum koko nata holko mbino mami mi winoma deɗ mbiɗa kam waw
aduno ala wiinomi ya deecu aduno hundi ka sesa a famani aduno ala ada daña ko moƴƴi bonnane da ɗum ɗo joni ko hasideji tan hay hasideji goto eyo kono ngoni rewɓe ina gasa ni taw ko nelaɗo ma walla taw hay nelaɗo goto min mbaɗi yindata guila premiére min taw yañide aɗa wawi omo naññam kam aɗa wawi waddude makko neɗɗo kola e makko neɗɗo hamdine ɗum ni min gami yiɗade hay fottude makko lawol ni kono noon ala ɗum ɗo mamirel mum a rewlu a winoma tan deeƴ a ñamata a yarata hay cukalol ma dañata ma yewtere hay biɗoma baba aɗa heppa ko jara ɗum saɗa oɗo heure joni tawno ka yeehi guila jimi he ara ñuugui oɗo heure non hande mi heure ma ɓenni a yahani hande mi ala programme biti ala programme biti waɗi mi yahani ko piiɗoma tan kono non galɗo pigal no joguirtaade minen ɗo e leydi min jibinaka e leydi kono ɗo yaaru seesa keñiɗa amin gandi politique leydi ndi amin gandi to yanatere ummete fof o heeñi tan o heeñi kadi mbaɗomo dicté o wona guiɗo makko ina gasa oɗo saaha o yirata ko on ko guiɗo makko min guila nden mbimami wonama ñaami kalisal ma mo yiɗi tan ha gaddama ɗo sa addima ɗo haw yettima o ƴeewa wonɓe cukalon keccon taw hankkadi a addima ɗo ala ko mbawɗa e makko wawi hen wonde fo de ɗum ɗo kam ko haajam wona haajuma wona joni o noddima o waddima karbine ko dande makko ñaagui eɓe so yiɗi hankkadi haska yiɗi nurdema nottama a famani bandiraɓe kaali ya deecu mbar so woni ɗo wonko bonnantuma yiɗi nawtudemo ance nawtudemo ɗum an ala ko ɗum wona haajuma ko ɗi wona ko anantunomo dewgal latti wonde hakkude mon kan nawru so yiɗi o waɗata o bonna kalisam e dow men ala ɗum ko min miijo ɓurno yodde kay ko ɓaɗa hankkadi o parema o seerima ko kanko serma wona an seerima ko kanko serma mboɗo feere pewnanam mbiyema ko nawtama haɗo guittuɗama ɗum ko ronaji ma ay ɗo joni mami jaabi ɗo konngol ngol ganduɗa wona ɗo fonno jaabede fulɓe mbiya sa seeri debbo tol ɗum lawol wonde gal bawmo taw debbo ko bemɗo kay famide hayso woni gumɗo hayso woni gumɗo oto nangui sawru mbiyama rewɗo kanko an kay joni ko mbaɗanmi ko oto fewjanam ɗum eyyi ɗum ɗo min ko haajam personnel ko min andi to jananmi walla to gummoto eyyi kono ɗum ɗo kay kam an ɗum oto won haaju non est ce que allah e oɗo saako ɗum allah joni ma deeƴ horo wat mbiɗa hankkadi ala ñaami ala yeeri hay cukalol ma dañani ma hay beelam saga mi hankkadi koy ko nanoya tan nanoya jamma nanoya ñalam min kamarande kala ko jiɗɗa caggal allah caggal ma kala kadi ko jiɗɗa mboɗo felliti darade hen weltima ko ɗum tan jinnoon kala ko jiɗɗa ande ɗe kewiide kala ɗo jiiɗa grand tom ceen grand dame caggal nde jiiɗa neɗɗo mawɗo fof gon debbo mawɗo heedi caggal mum kala ko ɗon pannomami après stress mo yimɓe ɓenni o fof ɗon kala ko jiɗɗa inchallah rabbi ma en nangodir hen ni kam mbere sa heedi caggalam tan no wayno gueɗe ɗe fof mi hettu caggal hankkadi mi ala hen duttal mi hettude mi hettu ɗon mbeɗa andi so tawi ɓerde ma ɓuuɓi tan kala ko mbanmi waɗat moƴƴere inchallah noon laari weltanima ko ya sembo tan wiyete guiɗelam vraiment ɓe mbayrino yaltudde ndeysan hankkadi a semori feewi non hankkadi ko Allah jurno ha juutata ha jawi kam ɗo e yontere tan mbeɗa wawi werlal leggal ngal ko tan rentade tawi a taatimen ko way noon tan mbetema nangto kono hankkadi so Allah jaɓi komi wattu wadde sport seeɗa mbiɗa dilla seeɗa ko ɗum ɗon tan wona ɓuuɓaka kam non eyyi joni hankkadi kam waydima hankkadi ko noon tan waynima ko noon tan andi hen hankkadi ƴeewen sukaɓe no wawi tawɓe garti men ɓe poti ɓe weltima ɗum noon ko hunde nde miccimi no moƴƴi noon kadi mami yewtitede yiɗɓe sehilaɓe foof so Allah jaɓi yiɗɓe sehilaɓe fof mami jewtide ha waɗa fayida min yiɗɓe sehila fof mi yewtide mabɓe saabu kala kana waɗa kadi woɗi daña heeɗɓe caggal ma eyyi ko wiyete staff balluma e gueɗe ɗe non en jehilata non non ɓernan ɓe ɗo ɗeccudi kadi fuɗɗoni ɗo hande siftini ɗi kuɗori sembanen a wayni ɗo na ɗo ndewtare jogoye Mana kabla. Mungkin Panen cel. jangan nemo. Mungkin do. Selis. Matan tampet. Mau di mana? Sabaji men ba. Yatal. Awdi ni. Jangan nemo. Min de ko an garna misal min de ni. Ni na den de jeng. Jam sabi jam tampet. Alhamdulillah. Ni batang de tu bol do hen. Bol de wat fam.
bon tawɗa ko mi jaltunoɗo ko cuulel to jahatnam et à la fin won surprise garɗo hen donc comme mi waynima ga mi wawa ruttade effectivement gon koye calculde s'il faut mi yaha ƴewde musidɗo walla mi ƴettoya hôtel mbiɗa ko bon joni o kam hakkille mon ko ƴewde hôtel zone he hôtel galle ma nan ɗo hen Gogo Dieynaba mbiyaɗa aɗa waynima mboɗo waliyata cukalel to effectivement wadni kam kayit carabinier comme on activitemi o waɗi subir violence conjugale etc. waddanima kayit carabinieri oui donc raison pour laquelle jiɗmi waloyde hande ko baɗɗoma jennucci ko carabinieri oui donc ɗum ko fenande tan min joom suudamo ni koko jokkuno jangde joni hani kadi wonti avocat ko wawi wonde hen fo ɗum ɗo kam moom sa waddidire makko tan so Allah jaaɓi ko fenande tan to fawe dow ma no wawi wonde par ce que min waali ko fof ko fenande effectivement mi yilloto avocat no mbiɗa ni mi yondinoɗo makko ɗo tan saabu debbo ɓuuri andande debbo penale mabɓe avocat ji rewɓe ɓuuri ɗum yawde wadde découvrir mais hande kam mi walede hôtel tan ha wiyata mi ƴeewa tan to mboɗo jogui wona ala nene Gogo Dieynaba kañum kono komi bayniɗo hay sa waynima kam kañum hawni ko muñanɗoma ko wawi wonde hen foof kama kadi neɗɗo kadi no ɓuura sutraji ma sutraji ala ko Gogo Dieynaba ka wawi wonde ko heɓma bool foof kam aɗa wawi yettinde Gogo Dieynaba kam idée o komi waloya hôtel janggo heure mo gartannomi mi arta en din mbadi ñande wonde tawa mi haalantamo kewi mo anda sa fami kono sala jaɓi ko wonde hen fof mami hollorama mami haalan ɗum o jagga hen o daro hen taade kanko kam koye ɗiɗo hankkadi koye ɗum ɗo o woni joni aɗa wawi nandemo ɗo an to min mboɗo jogui copie o e janggo 10 heures 11 heures ari ha damal galle ma e ngol jangol kadi joni jehen bar tan jaren café jehen galle tan annene kayen ko garnomi salminde ni mi yoro sukaɓe Gogo Dieynaba en ala probléme ɗum noon wadde ala ceeɗu tawi widema ɗo hen bon mbaɗa faam won situation hadda e mbaɗa surprise alay saago ndeña hakkille sa deñani hakkille waɗa ko famnaki hen